salam bandiraɓe, on calminama, on jurama, weltare artude e plateau mon yonta hande. Mi salmini yeɓiyankoɓe, mi salmini kadi arɗiɓe galle o e technicien ji amen. Kono wiide on kadi félicitation, yimɓe beltima e coupe d'Afrique o, yen jogoro jaam kadi coupe du monde o, yalla waɗanen dani inchallah. Sans plus tarder noon mi hokka Diary salmodira e yeɓiyankoɓe, salma noon hande ala e plateau he, hamin calminoma de passage. Sen gummima ɗon kadi dokken micro invité amen, salmodira e bandiraɓe, puɗɗoɗen émission o. Diary mi salminima. Madame Ndiaye mi salmitima, mi salmitima invité amen. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV, mi salmini on to gonirɗon ko Diary Ndiaye, debbo mo hawre hawninki, walla mbiya Diary Ndiaye debbo mo padalal wursiredi Ali Tambatu, walla debbo mo magama e litam on inna wiya Baylo Borejo. Nde calminten gardiɗo galle woni Baba Abou Samba Diop dendamo borom laccire haako e mama men Sali Dia, en calmini kadi technicien ji men rewɓe e worɓe kala ko jori ko kamɓe, so son o nanama ko kamɓe, so waɗi fulu kadi ko kamɓe, on calminama on foof. A jarama, a weltanama. Donc dokken kadi invité amen mo ganduɗa waɗo gueɗe fayida e leñol ngol en tant que artiste, o waɗa présenté hoore makko henna. Mi salminima. bandiraɓe salamu aleykum, addo jungo min ko pullo, inde ko babiraɗo, mbeɗa moon salmina, mbeɗa salmina Diary, mbeɗa salmina kala jeeɓowo émission o quoi, mbeɗa salmina foof en, mbeɗa salmina wuuro amen Diaksaw, Bambilor fo, mbeɗa salmina Sénégal fo. A jarama, a weltanama. Somi wi hande babiraɗo, hol gonɗo babiraɗo, holto jeeya, holto ummi? Bon, babiraɗo min hoɗi Diaksaw, wuuro galle amen, wuuro amen wiyete ko Diaksaw quoi, Diaksaw Bambilor. Voilà, Diaksaw kono mi région Dakar ɗo ɗum woni quoi. Wona Fouta gummiɗa? Non, min Fouta min immi quoi, mais bon minen ko gawi min jibina quoi, mais iwdindi kam ko Fouta quoi. Holto woni Fouta? Non, aɗa rek minen kam gawi min hay bawi amen gawi goni, mais ay mami amen immi ay Fouta en min gari gayi, après min jahani toon quoi, après ɗum waɗi min mbawta andu carrément quoi. Ok, mi fammi. Donc babiraɗo mande natɗa hen e hip hop e rap? Rap mi ɓooyi hen nadde quoi ay 2017 en, mais ay groupe aji mi wonɗo, mais ay 2020 en mi etti carrière solo, mi waɗi hen focus normal quoi, ay 2020 en ɗon. Holko pusma ha natɗa hen e rap? Rap affaire goto gandanɗani comme min komin élève min gonɗo guel min goni boyeɓe, minen janggoy ko ɗum yidde rek men andi, genre min janggi han école, genre mi suwana hay won artiste, mais ay tafat gan noppi yimɓe hen ma mbi o ɓoy ko kana, taw ko ɗum jingo rek ɗum wonɗo. Min hay d'ailleurs nde Moïse Kana ɓe mbiyatno kam, par ce que Moussa mbitemi quoi. Voilà, après Moussa hay ɗum woni Moïse, nden ɓe mbiyatno kam Moïse Kana. Voilà, mais nden inde ko yimɓe ɗuminno hen quoi, nden mi raɓanno ay Jolfo, ay quelque chose comme ça, mais nden mi yi ha kay kanen koyen fulɓe rek, mi waɗi son goto Pulaar, mi yi natti nandu ni no jimrannomi Jolfe ɗe mi change fo, e ɗum tagui mi addi hande babiraɗo o quoi. Babiraɗo kam kala nan min andi ko ɗum Pulaar quoi, mais ɓe andunoɓe kam ngolo fo Moïse Kana. D'accord, machallah. Diary, aɗa jogui ko namdiɗa invité amen? Min kam mi artat seeɗa tan mi ruttor seeɗa, saabu o wi ko pullo, to ko pullo de ko haalata ɗo ko ɗemgal pullo haalata, te wima ko ɗo jibina ɗo mowni, te hamo haala oɗo Pulaar. Ɗefi jahludemi hen seeɗa, saabu hen sahaji neɗɗo ko mbawɗa wonde foof ma wotto gummiɗa, ene waɗi galle mo tan to gummiɗa, koma kanko o wi o anda holto woni cosaan mabɓe, ka meeɗa yaade walla meeɗa nande jinnamani kaala, walla ko holɗum tan ma wi noon? Non, manam hay jinnaɓam kadi sa laari ɗo ɓe jibina quoi. Ok, voilà, kono ɗum ɓooyat quoi, ni no ɓe imri to ɗum ɓooyi quoi, ay mami ɓe immi to. Ko guila e mam mabɓe?
heɓe gimmiɓe gari ga genre hande heɓe wona min si bayam jibinama ɗo yahani toon minne mi yahani toon après hanti a wawata andu kadi kamɓe ɓe meeɗa haalan ɗon woni iwdi moɗon ɗon jojo fof si on ɗon dañi comme programme uji mawɗi colléji ne immo toon no ara e an a tawde a ala sens yaade toon mais a wawata toon andu hay ndiga ko a wawata andu exactement ko ɗum go wuuro walla fami kono ɓe gonani Fouta mais tagani ɓe uppude ɗemgal ngal hayso ɓe goppi wuuro ngo kam ɓe goppani ɗemgal ngal non pular min layata wuuro amen pular min layata sukaɓe mawɓe fof comme pular min layata jogui nayyi ɗo minen ɗon jogui nayyi affaire ko fulɓe mbaɗat ko fof min ɗum ɗon jogui quoi ok mais ne natta enen e ɗum ɗo moyɗen comme fulɓe pullo tan oppa ɓiwo mbina wona rab musano e ma seeɗa non wat côté goto musani am quoi parce que parents ɓe heɓe mbaɗi comprendre par ce que min kala ko gonmi rek a fullon gondiranmi hen quoi après wonata wonko comme affaire bandiyagal boyɓe no mbardat ɗum sare gona artiste aɗa ga waɗa hen gandan an gueɗe jarani mel lay mais no bokkani hen min ɗum ɗo wona gueɗam quoi e comme joni enen joni comme noɓe layra rek min gardiki hen pour findindi après pour yawtinde message ji gandan an comme ni noɓe layra la voix des sans voix voilà ko ɗum ɗum min gardi hen quoi comme exemple nden ɗiɗɗo pullo wiyano wona rappeur arani en jii affaire rappeur no way ko affaire kangar rassaji en wutteji mawɗe tuuɓeji mawɗe paɗeji mawɗe en yaha waɗa crise koros aɗa enen fulɓe enen hen holko jeeyɗen helken jeeya ko ɗum tagui wiɗem est ce que a dañano probléme tan mbima ɗum ɗo ko natta ko affaire kangaɗo saabu ko mandiloɓe taw wona ɗum ɗon ko issilo way noon dal woodi hen hay mbiyatma ko an a jeeya ɗum yen saha ɗum no mettaɓe hay simma jii aɗa yimani hen ɗum welata ɗumen quoi voilà mais après ça hen woni rek siɓe hen jii avancement ji comme hande siɓe jooɗima ɓimumen watti yaltude télé après walla ɓe jaaha ko immo guri goɗɗe heɓe gara heɓma jillo heɓe mbaɗa nanan inde mum comme ɗum jiɗɗo yi après ɓe jiyata hen affaire kewɗe gandanɗan sa hen tinnima rek résultat ji gandanɗan après hay siɓma jinno ɗumen après gaccat mo gona hen quoi par ce que ɓe jiyata hen résultat ji kewɗi quoi ragi joni kadi fayda tan kono nandima kabirɗem haaɓe miijade seeɗa kadi holko wonma holko saabi ƴettuɗa inde babiraɗo a ƴewani indeji heddi foof jara ƴettuɗa babiraɗo holko saabi voilà comme no layruno ɗum rek genre Moïse Kane o mbiyatno te Moïse Kane o yaha ɓoyi affaire Kane welani natti kam welde quoi par ce que ɗum yimɓe rek inniri kam ɗum quoi joni mbimi mbiɗa jogui culture am te Moïse Kane o nde mi fuɗɗi yimde seeɗa après boyɓe hewɓe ne innira hoore mumen ayi Moïse Kane ne heewi toon concert waɗata ha yiyat liste on waɗi Moïse Kane mi wawata andu beeli ko min walla ko wallahi Allah voilà nde muusi ɗum heewi ɗumen mbimi darama yillo inde gandanɗani genre waɗat différent quoi hay simi yina hande concert aji mawɗi hay simi toon yi babiraɗo mam andu peut être mi anda homo nayimi toon mais ko ɗum ko indam quoi après comme no layrum ɗum babiraɗo genre min comme ça aɗa wawi toɓɗo jemmu he mais komi babiraɗo e nder game he quoi artiste aɓe komi babiraɗo gandanɗani gueɗe babiraɗo mbaɗem sa ɗum hettima andu ɗum wona korko waɗi ɗum quoi ɗum ko babiraɗo waɗi ɗum quoi ok mi fami donc an ko high level miijotoɗa inspiration ma dal ko high level aɗa mo kalda ko sista ɗum ɗo o woni Kina Baby ala mi wona artiste konko askoy ko game wonnode mi wona dot tan mi wona rappeuse mbeɗen wala tana ey ene gasani hol premier projet ma henna jaltiɗa e hol ani jaltina premier projet ma on min mi yaltinno ay 2019 en mi innirnombo genre 2020 kay ay 2019 2020 rek on ɗo e si on inde ko jolfo ka Hus Diallo mi innirnomo mais no waɗi son ji pular no waɗi jolfo no waɗi fof mais Hus Diallo mi innirnomo Hus Diallo holko wonno principal objectif e projet o holko saabino projet o on comme ça yegi o rek Hus Diallo kam sa nani a jolfo heɗum woni arde pour jawta quoi tintinanno dal arrivé ma ko aɗana ara nden mbaɗmi on ha ɓari nden mi waɗi carrière solo gaddumi deuxiéme projet innirmi fina tawa quoi en tawi mi naati affaire pulare carrément donc avant pulare he ko groupe gonnuɗa groupe gonɗo mina boy goto min ɗum salmina de passage wisdo wiyete min ɗum salmina ko moƴƴi onko jolfo walla halpulaar ko pular
ok ko on gondi groupe walla kon mo fo yaari bangi mo ni hen go fu moni wada ma kam ne moni hen de ha joni accan mon liggo quoi mon yaltina affaire ji mais minen gondat ay concert ajen mais min natti jidudi groupe quoi moni fo parce que nan rek groupe kam sa hen woni jojo genre ma yid wat affaire ngana oy dum arrangeant voilà si on natti nanandirde on bangi rek jira jodo ni hande tagado bit oron bad dum kam wi ma min taw hakkil mum woni goddum voilà ana wa dum wi ar jodden baden li kam en jojo dum arrangeant si cinéma nanda ay musique taw ana wadi déconnecté o ane gede godde joni hanti a wawata dum layen walla han chaque jour a sukkata hen ar kas awrat préféré hanti kam wada focus quoi kam bangi no heure mo wadi yeg pour wonde hen won hen après go fo jeeye hore mum quoi hatta mon wondu mais bon mais kon hande relation tajani non ay minen gondat kay chaque jour dum kay c'est bien bari on gandi dum rek c'est bien no foti titre aji Hous Diallo wonno Hous Diallo 8 titres wonda 8 titres ok premier titre wonno premier titre holko haalanno Hous Diallo on Hous Diallo woni premier titre goddo ko affaire mbegel mi layanno en dal artiste galto fo ma yaltina mbegel mbegel dum tan wura kam hemo tagi hande après yimbe hewbe andi kam quoi on mbegelo on mbegelo hem tagno est ce que même ta men mbegele ser mi jeew bari yimbe fo ko mbegel joni yo me mani mbegel jeew taw jibi jeen yiddir demuni yiddum do foy dum do ke tedi kam kelle ser rek mi duma mi de falama be arbado kam an woni bendam lam yide lam mi do yidu mande si wona wonata godo an woni de bendam mi do yidu ma mi do falama an woni de bendam yesu mano welcome challenge ma belikam sa siki buruta yode ado yonno way nuru layne meda yide burde mo yonte mi do yidu ma mi do falama an woni de bendam machallah yen kay ayen mo fone mosa ayen mino fo wombe do plateau fo men mosa wallahi kala min mo yidde hulbini non alande mo wonno créer yidde donc sen gommi mo don nyanna a dañi deuxième projet wana on deuxième projet ada way halande hen halande men hen deuxième projet o indirno mo fina tawa quoi fina tawa gindir mem fina tawa woni ko jeyda ko comme no layra dum fulbe hewbe kabanno ko fina tawa woni sanani woni ciosan mais fina tawa ko dum patrimoine quoi e dum final woni ciosan pour min e wala fina tawa ko patrimoine woni ngana an ko tawda ko wala jibinda ko tawda ko naturellement bindir mi jibinama taw mi mede woni pullo genre mede woni ay noy lagde he genre affaire yo parce que dum fo mi wadi dum ay yanno med ay noy en genre mi wadi son goto mi indirema gaynako mi jibinama taw horam mede woni village indiri san goto wadi villageois mais villageois comme titre o mindirmi comme villageois villageois mais ko dum villageois o mi laydat hen mais ko villageois anda bel arfa mi fami voilà joni mi tawi horam ay no wadi ay jambolo manam koko tawmi ko rek hedum rek badmi hen ko mi larani ko dum après mi wadi hen sélectionné mi wadi hen son eji comme ko ciosan ma tan yanna ko gonda ko jaltinda e ko mbala won ko dum bata titre ok machallah konon jari mais joni babirado jigi idol e der gemo idol bon idol genre med yidi wane comme genre ay babu mal en to ko jotti hande wana sol ay affaire da rapper be quoi mais hande sen be mais an koy rap gonda mais min ba mal wada rap de min mi wada rap mi wada comme babu mal en ko barat parce hande salary artiste be hande sibi bada rap hande bada rap si poti yimbe yilloto jimo god wadan dum en comme din men medum min mi wadna dum horam wodi son en ganan an mi yimande hadi gas wodi hen wana joni mi yimani mo do est ce rappeur hewbe na jabbo wat dum hay voilà mi yimat mi wad rap mi wadat fo quoi mais rap o kam hen buri wad dole quoi pour l'instant voilà mais simi lara idol kam hande mi larani ay sol rap he quoi laran mi ko comme ay babu ma en togo mi jotti ton jinmi yotti yaade quoi inchallah yalla yetin ton inchallah joni programme uji batte do e Dakar woni grand événement uji batte do di ar heewi wadde hen participer walla di holdum
heedi fof heedi kewɗi kam mi waɗi hen participer quoi ay concert aji babs en d'ailleurs hay en pottino toon voilà babs oji ay absent en fof mi jouyi ɗin concert aji aɗa jigui e mabɓe link mate min ɗen balɗe Mauritanie gonɗo ɗum quoi nden mi yehino Mauritanie woni rawande rek min wonɗo Mauritanie après nden mi yahan studio mabɓe to joni après waɗi mi gandidirmi toon nden mi waɗi concert o après ɓe layani kam après min mbawmi hen suyde quoi ay woodi en meɗa moyen layde ay DJ Dou en ay ni waɗi babs en babs oji non grand goto ne wiye babs Babacar Sis man dambila ɗum andi Babacar Sis ko halpulaar wona boy ɓe aran rek genre ɓe rapre ɓe fof siɓe gari heɓe jogoto ay affaire ji comme genre organisation ɓen joni sa joguima numéro mabɓe si programme woodi ɓe envoyé an mbima programme no woodi Mohamed Sisi Mohamed Sisi Dabel ko Dabel mbiyata mo ɓurmi dardo tan Dabel Mohamed Sisi way Mohamed Sisi ko neɗɗo moƴƴo quoi par ce que programme si woodi hay programme o battidiɗo o wanno ɗo jeeba non wisaɓe hay on rek moni kam layanam yahano quoi mais hay on laynini kam pour mi ara mais tardivement layanno kam quoi ok mais joni ko kala ɗo ho saabu koye banggue murtannaɓe saabu artiste ɗiɗo ɗiɗi ko murtannaɓe mais Sénégal naɓe kamɓene est ce que meeɗi bokkude e ɗum ɗo mabɓe ɓe meeɗi wadde ɓe meeɗima invité kamɓe concert mabɓe non soit artiste aji Sénégal Sénégal naɓe saabu mo wiɗoɓe mbaɗimo invité ko murtannaɓe woni babs e absen joni saabu hay Sénégal naɓe kañum mbaɗɗo programme uji jii e mbaɗɗo systéme mbaɗa foof o mbattidiɗo waɗ woni sénégalais woni comme genre visa bi o laynini kam pour mi ara mi jouyi par ce que jojo kadi saɗa jouye kadi il faut que a sodat par ce que minen ɓe a sowa andede kadi a yiiɗi andede a wawa yettere ɓe ƴettuma comme gratuit il faut que jeeya ay tikeji en ni sa wawa addu nana neɗɗo kam waɗanta neɗɗo dow ndiga quoi heɓe mbaɗatama dow zéro a wawat ɗum mbaɗanma ɗum quoi par ce que sa ari heɓma ko noon mbatta a wawa yettere comme ça si sa sowa ɓe dokkete ɓe dokkuma blog ma yeeya tigi quoi sa wawa yeey jarani aɗ ɗumen mais sa wawi yee andi kay kala concert warata heɓe noddatma hay voilà pour mbawa kamɓe ɓe ƴewata publiquement sans départ publiquement ɓe ƴewata voilà ok kadi ko noon kadi sa hay ɗum e lamba nene hen ɓe ƴewata ɓurɗo jiguiɗi public tawne gandanɗa hoore mum o so mbanni ɗum tëgg combane waɗa feesa ko même chose noon tan sa ari anden gadda kareji ma gadda yimɓe ma siɓe gari ndir heɓ fof ma pat ha kay artiste o yima te ɗum bokkat ganan an ma wawa hebbin concert makko quoi te wiye kam hebbin o salle mais annen taw artiste a waɗi participer par ce que a dit toon ay 2 quarts wala quelque chose comme ça genre anen il faut gadda participation ma anen sa yimi ma woɓɓe jima toon te a jogui talent par ce que concert babs o nden mi yimi toon ɗum woni avantage nden jimnomi toon hande aɗa affaire min cuwana ande public mawɗo par ce que koñ mon hono koñ amen togo min gon yimɓe fof gandanma a siwat toon heeɓe mbiyanma an hoktaki a siwani ha joni a yiyan neɗɗo anduma o boy hin jogui talent mais ala balluɗo ɗum comme noɓe layrata mais a jogta chance pour concert aji mawɗe mais nden joyinomi concert babs o nden jaami hono gandumi hoɗum waɗi avantage nden jaami concert absen o mi yi boyɓe fof ne o yan woni babiraɗo quoi o boy no wawi rap a wirtot rek aɗa yaha heɓma wi babiraɗo gandumi wadde ɗum ɗum jari ɗum quoi a yeehi haka haɓe ganduma hande après hande kala cohluɗa waɗ hande wallahi ko noon kay joni arandi grand frère men woni doyen meɗen Iba men amo heewi wadde organisé sac ɗum ɗo woni anniversaire kanko jeeyo o hewno wadde artiste aji kewɗi waɗɗumen dajale mais oɗon concours a meeɗi noon nadde hen walla meeɗa non meeɗani nadde hen mi waɗimo suivre Iba men kamnene min ɗum salmini ko neɗɗo moƴƴo hay min o kam fottina am concert absent mais kam yetti rewi kam après genre min battani ɗo rewi kam mamma invite quoi Sénégal to radio Sénégal way kono wonto woni joni to ko neɗɗo moƴƴo quoi franchement ɗum fo hino wawno hen tiñnude seeɗa walla genre min hay wona min walla mi yiyat boyɓe fulɓe fof no yetta mum quoi mi yeɓat émission uji boyɓe fof heɓ ɗum jetta quoi par ce que tawi nin warani leñol ngol voilà minen kadi waɗni kam ɗum quoi wadde dëgg yalla par ce que invité kam ɗo gananɗani mi wi min mbatta ni rewi kam boy après mamma invite affaire yoy non tawi sinno kon woɓɓe ɓe satnat seeɗa quoi e hinni jaaɓi wiyam nan boyɓe par ce que wona mira guiƴiɓe am hewɓe mi yi heeɓe laye
comme ça ɗin haalaji mbaɗi noon machallah neɗɗo moƴƴi rek waɗat ɗum voilà ko moƴƴi kay yo Allah Allah yoɓ ɗum moƴƴere mbar la set mo ma yiɗum ma yaad toon MCI non min andi kam momi yeɓoyi mais bon non wa yeɓoyde ay ko waynani comme joom exemple ko mbiɗa ɗo ay so programme ari oto waɗ ɗum xeeb oto yaw sabu min mi yi boy hewɓe e ko affaire ko link kadi oto mowni hino dar sa felliti wiide koye game gonɗa mowni hinta ay min hen sa yimin jeemi programme ɓe mbiyata komi luppara taw ɓe ganda mi luppara o min ko holko mbaɗami toon visé tal holko cohlumi toon comme min no jaarumi concert babs oji mi yima toon waɗima interview affaire o weeli kam a ƴeftinima ɗam e ɗiɗon rewɓe gonɓe toon e fof heɓma gandi ni tawi an a yejjitiɓe a isi kala ɗumneji ma ɓe natat heɓe mbaɗa commenté heɓe lay men ko tottunɗa koɓe lay rek heɓe mbaɗa jaari sow woni jaari yaay woni heɓe lay affaire ko ɗum ɗon ko ɗum woni avantage o dal ko ɗum waɗi neɗɗo oto mowni hino oto wi min mbiɗa wawi saabu hay sa wawi sa yaltani ala sens saabu kamɓe iba menen kamɓe goni dinkuji kamɓe moɓe baris ɗo woni iba menen DJ leren DJ duuɓi duyen kamɓe jogui filuji kamɓe barisata moɓe beelaɓe barisnama mo beelaɓe mbadde débranché juuɗe mumen ɓe tottat kay sa yi hande hay artiste mawɗo so ari ɗo so yiiɗi wadde ɗo hunde il faut wiye ɓeeɗo yiya Djibril Galsen yiya duuɓi du Mohamed Sisi yiya DJ du e leeri ɓen foof kay ko kamɓe même tedde woni ɗon personne sa immori sa immori Fouta kala ɗo mbawɗa immorde tawi ko ɗum ɗon artiste haal pulaar kamɓe mbaɗa ɗino mbaɗata heɗum tagi affaire musique pulaar on no yeehi yesso par ce que hande siɓe ari pour advice si yontama heɓe fof ɓe mantat ɗum heɓe mbawno wi min de oye farmi walla oye parani hay goto si advice ari totta ɗum fof mbiɗum an woni ɗo an woni si pari puusa ɗum ni si goɗɗo ari babsa ari mbiɗum an woni ɗo babsa naggam si pari puusa ko noon ko ɗum woni ligguey mabɓe eɗum yooɗi quoi sino kono woɓɓe mbaɗata hen par farlo affaire yo layda oye ɓe gacca oye mais heɓe fof en ɓe dentini ɗum tagui musique pulaar o hembo dañi doole hande ɗum tagui boy ɓe cuusi artistaleji gandanɗa an hay artiste aɓe jolfe ɗe cuusaɓe ko noon so tawi Allah addinima yesso waɗ gueɗe ɗe ha feewa comme ça wonɓe caggal maɓe mbawa dañde ɗo nagti wona ko noon wadde aɗa jogui projet keso wona min jogui projet mais bon soit hen wadde communiqué quoi mais inchallah moni ara mais e affaire ji kilipaji jaltinnomi ɗe balɗe quoi kilipaji ɗi no mbiyete goto o ko nouveau départ holko saabi nouveau départ comme ça nani ko ɗum français bon nouveau départ woni komi arɗo pour change de gueɗe kewɗe ganduɗa ko mbaɗannomi ko mi ari kadi change comme ni mbirunomami rek aduna kam kala gonɗa si ɓooyi rek a jogot hen yiyande wonde quoi voilà genre min wonɗo ay Moïse ari mi yiyande wonde ha addumi babiraɗo ha kay liggima hen ha kay public o ɓesdima mais mi woni hen kadi ha kay jiimi hen yiyande wonde joni mbaɗama tan mamiraɗo aɗa change tan ɗo kam wawa itta hanti on kam hande kam hen woni officiel o handi genre mais manam a côté liggey he yimɓe liggittanɗa ɗa woodi hen par ce que a liggotto mumen genre an affaire o jaggani ɓe accani ɓe yahani ɓe accani par ce que neɗɗo sa yiiɗi change kadi ma change ugo heewi lartinɗa entourage ma lartinɗa bité ɗi watta puɗɗa wat programme affaire culture pulaar o naata hen 100% pourquoi pas gimmoɗa ɗo jaaha ha Fouta mbaɗiya toon clipaji mbaɗiya toon ay clipaji ma ganduɗa heɓe jii culture pulaar o 100% quoi ɗum tagui mi addi nouveau départ machallah deuxième clip o kam ko mogel min e ma mais nouveau départ o dal hem seeɓi doole par ce que min hay mbalnomi valoriser genre mbogel o yaltinimi waɗay tourné to tournage o to min mbaɗaynoma Île de Ngor akay to Corniche akay Lac Rose mi waɗi hen feere ko heewi mais oye mi waɗani hen hay feere noon foof ay genre nouveau départ o feere o wawani noon mais on ar rek hembo ɓuuri siiw par ce que départ o e mbaɗa wuro fusi babiraɗo ari après on mo rek hemo ari yimɓe fof sukaɓe fof hay somi wirtima wuro fusi heɓe fof heɓe laya par ce que mo goɗɗo mais ay tan mbaɗama valoriser rek tegamba son he rek après ɗum tagi affaire voilà ɗum tagi affaire o waɗi hen buzz quoi wadde yimin pat ha yesso projet ji kesi inchallah mais min mbe jigui gol question gon jejjinɗom joni arti hakkilam mo woni rapport ji woni towoso woni génération ma oɗon
a jogde mabɓe relation sabu joni kala mo jiiɗa ne wadda featuring goɗɗo ɗiɗon affaire sabu ɗum noon kadi en hokka jomum kadi doole dal e an hay goto meeɗa waddema imposé walla ko an waɗata yiyade wiide aɗa waɗa imposé woɓɓe ɓe mbaɗe min jogui waddumin mais aɗa minen ni min kurri ga a wawata dañde link boy fulɓe quoi hono ga affaire jolfuɓe koɗata ga anani minen togomin koɗi sar nde ko Bambilor tanan nder toon min hoti men koɓe jolfuɓini min wadda moyen soin mais instant ni mi ay oɓe mbiyata bamum rap mi anda beela men mu yiɗi waddu son quoi inchallah mami yaha togo mabɓe mi wattadina mum hen mi laara mbiyel ma ɗum wawa wonde inchallah mbiɗa yiɗi kam mi yi liggey mum genre moni hen waɗa investir kay côté fo liggey o no yooɗi genre anan rek neɗɗo kadi saɗa waɗa fitrin kadi a laarat gandanɗani sa mo waddi fitrin ma hen yi avancement inchallah ay kam mbiɗa yiɗi waddu mum fitrin mais woɓɓe kam ay fuuti en goni woɓɓe goɗɗum en goni so a dañ chance pour min jiida mais comme ça sa woni liggey he rek voilà inchallah ha yesso peut être ɗum fof ma wawa aroy inchallah yalla newno foof machallah a jogui mdoji o jogui compte TikTok min jogui compte TikTok heɗi fof babiraɗo officiel rek TikTok ala Facebook Instagram aɗa jogui Instagram sa waɗi babiraɗo officiel rek yo kay YouTube en inchallah donc ɗum wonno émission men hannde on jii artiste mon babiraɗo donc mbaɗa mo soutenir jahon e page uji makko mbaɗon hen abonné mbaɗon téléchargé mbaɗon partagé inchallah beela omo ɓeydo henna dañde doole enen foof fulɓe dokke mo doole beela golle ɗe ene yaara yeeso jaari ko maynodirta e ko noon tan min ko mbiyam mom ko rek oto mawni hino kadi oto wi hay programme goto waɗa xeeb saabu a yiiɗo boyiji ɓe gaddat public mabɓe ɓe gandi joni ɗum ɓe cohli ɓe gaddat public mabɓe ɓe daro jourji mo ganduɗa ɓe mbaɗa hay listode ɓe ñaagoɓe monta ɓe nawru public o ñande wonde tan ayi haade yimɓe jii no ɓe mbaɗirni rek ma won programme garɗo ɓe mbaɗe hen ɗum noon annene kala to nanɗa tant que aɗa nani comme joni programme iba men ari ya saabu wasata foof mo pottuɗa toon comme min no pottirnoma e babs oji mbaɗmami interview tan mi andano ko rappeur mi waɗimo interview o wi ko rappeur kadi mi yo monti public o dilli machallah ko noon tan mbaɗirta ko iskeleji affaire o ko iskeleji e link kala mo jiiɗa oto heeɓa hay goto gandal muɗum saabu anda ɓe mbi hay goto anda hono jiguiɗo barke mo ala barke ɗum dal tellin hoorema ha daña ko cohluɗa ho keɓa ɗum ko ɗum ñagonmam saabu ko neɗɗo moƴƴo mo meeɗa wadde découragé e kadi jiɗɗo ko woni ko dal ko ɗum mbiyammomi rek ko mbiyata mi hokki on rendez-vous le 7 to MCI émission kanko jeeyi amen toon inchallah ane inchallah genre comme no layɗon ɗum rek min salmina wa Diacksao ɓe salmina fulɓe fof kala mbiyaɗo mbimami kala jeeɓat émission o min ɗum salmina men mon salmina le fait que mbiyam nanɗon amen ha kay min mbawi ɗo jooɗa genre men mon wi kadi genre ɗum kam ko ɗum ñamude rek comme kala ko mbawɗon amen jagguiran onon comme noon iba men warrat ɗum par ce que hay si wonnani kam mais min waɗni kam ɗum quoi mais hay si wonnani kam mineni fof en heɓ ɗum laya comme ça onon kala ko mbawɗon hen jaggu comme ɗin affaire ji genre onon ɗon amen hen jagguiran seeɗa inchallah ñin hay jour goto émission ma aɗa waɗa boy ɓe gandanɗa choix ande rek ɓuurma welde pour mbawa ɗum aɗan rek ha ko ɗum heɗum yooɗi quoi neɗɗo andaɗa ha kadi kam nice ko garawol kono kam saɗum invité yo saɗum invité ani nice mais comme no layirɗa ɗum rek woɗi en talent caché ji gandanɗa ne ɓenniga less nin mba ɗum fof ko ɗum ɓokkude sens par ce que neɗɗo saɗum invité a ɓuurani ɗum andu noon fof rek ko ɗum ɓokkude ɗum sens quoi par ce que neɗɗo goɗɗo kadi aɗɗo wawi joni neɗɗo goɗɗo yima kadi wima men ma andi à travers de o émission ndi eyyi mbeɗa salmina foof mbeɗa salmina yimɓe galle amen fof mi accani hay goto quoi a jarama merci beaucoup wadde ko ɗum wonno émission men hannde invité men artiste babiraɗo donc no mbirumini rek mbaɗemo soutenir no fewi beela kankone carrière makko inchallah ene yaara yeeso ballonmo e page uji e fof plateau mino kal dewɗo ɗo so paari tan huɓɓatde eyi inchallah yallah lewnu fof donc min dokki on rendez-vous inchallah dimanche prochain so hawre welede Allah jaam Allah e mon on jarama kadi no wirteni ken champion d'Afrique wallahi Allah ko bo artide sarbataji ɓe keddorɗo on jarama ciao ciao